assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal nde jettuɗen Allah jiɗen Mouhamadou Thioubalo ɓuɗɗo windere en jetti jinnaɓe meɗen en juurima wasilaɓe meɗen en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe e dendagal bandiraɓe haaliyankoɓe Pulaar dendagal bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV to gone dunde Baba Adama hen en garti ɗo kadi hande e jonde meɗen taw kadi ko jonde kadi e jonde nde gowɗen joɗade taw ko jonde debbo Afrique taw ko miñiragal moɗon bandiragal moɗon dewel bani moɗon debbo Sali Dia debbo Mañum liduɓe lidu bani buuɗi sippa toroɓe sippa jamdi walla mbiyen debbo mo cillo daga weelu koyle ole ole nammaji woyi waɗande woni kala saaha hande kadi en garti e bandiraɓe addandeɓe kadi debbo africaine tigui sen nani en mbi debbo africa ko debbo dariniɗo culture meɗen debbo dariniɗo pina tawa meɗen e debbo kadi dariɗo e nder galle muɗum e ko mbiɗen ko debbo africa faltaki hay debbo goto debbo gaw jooɗiɗo e nder galle o ene rena sukaɓeɓe debbo jeewo liɗɗi o debbo baɗowo marchand ambulant o debbo jimowo kono yo won tan debbo africaine tigui mo ganduɗa ko dariniɗo Afrique ero wone dunde Baba Adama e fof woni Mauritanie Sénégal e Mali e partout hande kadi en gardi ɗo e bandi meɗen kadi mo jiiɗiɗen diwan jiiɗiɗen wuuro o wiyete ko Penda o yetta ko Ba ko debbo mo cillon Ramatoulaye o yetta ko Ba ko debbo mo cillon daga weelu koyle ole ole nammaji kono kadi ko debbo africaine tigui nde tawno ko debbo star ko debbo kadi jimowo ko debbo kadi dariniɗo Pulaabo tigui Ramatoulaye min calminima min juurima bisimilla ma e radio télévision Pindi TV. assalamu aleykum bandiraɓe mbiyoɓe mbimi e mbimami to gonɗon kala mi salmini on inde mi mani ona yettode mi wi on kadi assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh min mbima waaleykum salam warahmatullahi kadi caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko yettude nene baba yettude hilfaɓe diine hilfaɓe aada saabu kala ko ɓiɗɗo dañi ko yummum kala no jettuɗo Allah juule nelaɗo jetta yumma kala ko ɓiɗɗo dañi ko yummum kadi en jetti Allah en jetti jinnaɓe men rewɓe jinnaɓe men worɓe mi salmini dendagal Pindi TV debbo e gorko suka e mawɗo mi mbi on kadi assalamu aleykum gongol e garmi tan ko notade debbo Afrique noon so innama tan ko rewɓe foof kadi ken rewɓe e nder galle ken rewɓe yimoɓe joguiɗo ko micro ji men eɗen taari partout ɗum noon debbo mo culo daga wiidu koylo ole namaɗe a salminama a juurama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi wima yo jaam Allah kisal wonema ka moƴƴo ka tedduɗo ɗum noon min mbima mbani ɗo mboɗo wonde domu ndeyam piyowo hoddu walla piyowo guitare ko laaɓɗo reedu ko jankiniɗo mo momoni kinaki hay seeɗa mbiyama Thioubalo mi salminima ha woni gonga kadi mboɗo wonde wocce di Djiby Sarr walla eyyi mi salminima juurimama Ibrahima Kane ménagére andana salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere eyyi on mbiyama tan ɗum foof en calmini foof kadi kawam Samba Abou Diop a salminama e Seydi Maroudi Sall mi salmini mi juuri mi ñaagui mo duwamen liddu o dendagal Californie naɓe ɗumen kadi assalamu aleykum e Pindi TV ewa weltanama Seydi Ba Pullo en calmini kadi bandiraɓe worɓe woni bocci hande kam mboɗo sikki hewɓe ne cikkano ko mum kono ma gandu tigo mumgani o wiyama Seydi Sarr en calmini ɗon kadi Tohara Baba Samba on ko noon tigui calminten ardiɓe e Pindi TV woni Kawaba Samba Diop mawɗo ardi bonnani woni directeur général Pindi TV ko noon tigui Daoudou Moussa Dia e Mawnu Harouna Moussa Dia nde tawno mbimo yettani sababu fof yettata Allah ko noon tigui eɗen jarno kadi eɗen calmina directrice meɗen Tata Leyla en mbimo Seydi Ndiaye kañumne machallah ko debbo tigui jiɗɗo Pindi dari ɗum guila hanki ha ɗo hande ɗo jaari heɗen ɗo eyyi Penda caggal nde min mbaɗma présenté calminɗa kadi bandiraɓeɓe kadi yimɓe fof ne gandi ka cilonnaɓe cilon jeeya koye nder reedu Bosoy ko région de Matam département de Matam kono kadi ka yimirenke donc hullu bandiraɓe oɗo debbo Africa garɗo hande hollo banggue mo wawiri eyyi Thioubalo
feewi mboɗa andi kadi kala debbo africa kala debbo kadi nanowo pulaar ma welto ɗum ɗo en jarnima kadi technicien men uji meɗen en jarnima kadi caméra miniɗi meɗen donc so tawi hande en jooɗima ɗo yooɗi feewi ko Allah e mabɓe en calmini ɗon Mati Mar ma chéri a weltanama kono noon tigui Samba Diop kono noon tigui Thiatou Walo walla mbiyen Dj Thiat kamɓe jagginen kaɓirɗe ɗe wadde son jooɗima feewi tan e jettat Allah jetten ɓe Seydou Ba machallah jimol ngol weeli kadi jimol ngol kadi wonko woni hen tigui e tawno mboɗo heewi wiide jimol so tawi waajaki neɗɗo findinani neɗɗo haydara firtade a yimi rewɓe africa tigui te kadi jimol ngol ene nande émission on tigui eɗen mooli inde nde ko jimɗa ko e jimol ngol woni en jaɓata yaware hol yaware nde jiiɗa rewɓe afrique naɓe pawa walla pamɗina doole ha tahi hokkuma yiyande ha joɗiɗa binduɗa ngol ɗo jimol jimɗa ngol eyyi madame Bassoumi kadi mi salminima guiɗo a juurama min de jiimi tan e aduna he komi jiiɗo kala to debbo dari walla kala to gorko dari debbo nan dari deke oto pamɗinen koye ko wudere ko juuɗe ɗiɗi kaɓɓata tuuba ko juuɗe ɗiɗi kaɓɓata ɗum noon machallah kadi noon Allah waɗi kadi keɓɗen woni keɓɗen koye men hankkadi ken dariɓe kala to gorko wi yen ñalle jam debbo wiyata ko yen ñalle jam enen fof duftitta e galle ɗum noon dañƴe kadi ko enen goni fof enen goni yeeso enen goni caggal machallah caggal yiɗuɗa Allah enen goni fof kala debbo hande kala to gorko finni ko debbo toon takki sarum kala gorko pinnuɗomo ala bajoro ɗo andu ala huuɗo caggal ko debbo woni nder woni boowal kadi kañum halfi sukaɓe ɗum noon emin jiɗi tan minen ne emin keɓi koye amin ni kono min jiɗi kadi hollede koye amen ha ɓuura ɗo saabu komin rewɓe min dari partout minen gone galleji e kadi minen gone tout partout tan tan ɗum min jiira e min ɗon Seydou Ba haala ka feewi machallah nde tawno wonko mbiɗen ko so gorko wiyama tan machallah taw ko woni debbo tigui dariɗo gonɗo sara makko wadde noon eɗen gandi debbo wawi yaade gaga gorko kono noon gorko kadi wawi yaade gaga debbo jimol ngol wadde waɗi fayida no feewi so ɗum yawti en tant que debbo africaine on foti han so wiyama debbo africain ko debbo e nder galle kono kadi ko debbo artiste enen foti en gandi jimɗi wona hunde wemde aɗa wawi findinede n'importe quelle heure aɗa wawi jogade concert aji n'importe quelle heure aɗa wawi jogade programme uji n'importe quelle heure gummoɗa jalta goppa galle ma goppa ɓiɓɓe ma goppa sukaɓe ma hono mbawɗa gérude en tant que debbo nder galle kadi woni kadi debbo kadi jimmowo eyyi ɗum kadi ko yettere Allah sa yi kala ko jiiɗa e aduna wonko tagi sa resama aɗa woni e suudu ma aɗa seeri galle ma so jimrima rewi lawol tan yetto Allah ƴetta joom galle ma kadi ƴetta Allah ƴetta ménagére ma gummotoɗo partout heure fof ina ummima ne wima jeehen kañum no ko desɗo anne ka desaɗo kono sinno tan no yeccite ma wonno ko yani kono ko mawɗum alhamdulillah emin zeeri ga emin zeeri boowal kadi machallah so gorko ma wallitima waɗima courage ɓima ya liggo tan ko mbatta ko mboyi ɗum tan ɓerde ma watta calli kala no heure no pinden a yaha madame Bassoumi a weltanama Seydou Ba so ɗum yawri oɗon gandi hande wonde artiste e Sénégal wona hunde wemde ene mbawi ɗum monde fof surtout Sénégal kadi guila corona wari ha joni yimɓe yama nani wone balle e état o yaltini faade musicien uji ɗi mbiyano onon artiste uji rewɓe hawtoreɓe mbiyano on jii hen koye moɗon eyyi ɗon kadi ko yettere Allah tawa hunde fof de ko tawa so neɗɗo noon sa heɓani tan ni tawa minen de min jiyani toon min nani noon min nana ñande foof kono min jiyani so min nana noon en mbaɗama ni makki waɗi makki kam gacce ngal amo waɗi ko waɗanno kono ma hoɗum mbima baturo bonata lamɗo bonata ko baturo bonata eyyi woni tan koye juuɗe yimɓe yettaki min noon tawa emin nana noon kono yettaki min tawa wadde hono gurɗuɗon e oɗo sahaji min ɓuuraka ande ma on lebbina yimɓe jooɗi galleji liggaki surtout artiste mon foti andi yahanno yima ko waɗa ko dari hen te joni hankkadi adduma addirani no programme uji fof nano dari te kadi won charge uji pawiɗe moɗon en tant que rewɓe hay sino ka debbo sa hisi hankkadi a woni debbo dariɗo tan aɗa liggo tan alay saago waɗa ko gartirɗa e galle he kadi hayso wona ni hayso woni aɗa jogui goɗɗo ene jogui galle ma an won ko cohluɗa guila ɓonugal ma hay fof hay sukama won ko poɗɗa wallidu men holno gurɗuɗon oɗo confinement mo yimɓe gonno e ɗeɗo caɗele oɗo corona gonani oɗo confirmade tampini yimɓe fof minen kama hande ɗomin laaƴa min dartaki rew saabu woni min laaƴa min dartaki rew micro piroji ɗi natti wade no wano
gila no dum ari hay goto yaani tourné hayna ɓe nanngunɗa min joni tunno affaire o faami nde ko ƴettuno mawɗo ɓure tati mi ñaami awsuuji min ɗumaki taw gila ɗen kadi machallah saɗa goto ko rewi caggal ma sinno ka goto tan ƴetta kele ma jaaha kono ma won ko rewi caggal ma ina muusi makki noon waɗi hen gollal mum kono minen gollal makki yettaki min taw kono min nani o waɗi gollal mum kono yettaki min taw a jarama Seydi Ba e ko wiide han bandiraɓe ha joni oɗon e émission moɗon Demba Africa mo ganduɗo gonno mbi won ko miñiragal noon dallade noon nde weɗo Sali Dia Bassou debbo mo Agname liɗoɓe ɗiɗo banko sipa toon sipa jamri walla debbo mo cilon hande kadi ɓornimi ko mawnam ko jeewam ko jeewowo joom gallam mi witani ko nawlam wiyam tan ko mawnam kañum lildimi oɗo wutti wi kam Sali miñam jooɗo e télé wonnoɗa ñamtorɗa émission ma oɗo payade oɗo woni Rudi Bassoum séri Ibrahima Bassoum mum to jooɗi to Columbus o hay yo kanko no wiyama Allah jarama yo Allah yo moƴƴere so ɗum yawti Seydi Ba Pullo addana meɗen deuxiéme morceau ma yimɓe ɓe heɓa eyyi bisimilla Sadeka dani, boy no mi dale dam watu
weeli waɗi fayida woodi kadi hannde jonde pulaagu tigi Ramatoulaye Ba debbo musidɗo daga weeli koylo wele namaade a wayi a yimi ɗaniyankoɓe de a yimiɓe tigi te yimnude kadi weeli wadde en calmini dendagal ɗaniyankoɓe meɗen eɗen nganndi kadi ko yimɓe jagguɓe piindi tigi yimɓe yeeɓuɓe piindi tigi kadi hannde so fuuta wiyama fuuta ko Allah e ɗaniyankoɓe kadi noon toɓe ngoni ɗum baɗo adama en ñaguinmaɓe moƴƴere yo Allah wadde e jaam ha Allah kadi artira goto e mabɓe fof daña kadi no joɗori ɗo e taw no waɗi heewi wiide yo ɓoyade no jaajo so tawi dañama yo wiye yo Allah hokku no joɗorano taw noon so neɗɗo dañci sago mum e leydi mum ala ko waɗata kañum goɗɗo Ramatoulaye oɗo talan cuuɗiɗe e nder Dakar mo ganduɗa yama ɓiɓɓe fulɓe hewɓe ganduɗa holko saabi ɗum eyyi aɗa andi tan seydi madame Basman ɓe mbima kala so golle gonɗo joguiɗe yarata kadi paabal diwat tan e fof kono so ɗaccama tan yahat sa yi wayni tan kono wayni waya wona no wayni yiɗi wonde kono wayni tan waya sabu Pomar Bonde ɓiñata ko law sa yi tan o suuɗima ko Pomar Bonde noon ɓiñata ko law machallah ino woyoɓe gurluta ɗo kadi goɗɗum no leeli yarata ko noon tan yaari wadde noon seydi Ba maro hankkandi en gaari sabbitinde yewtere nde ko wiide tan Ramatoulaye Ba eɗen gandi ka cuɗonaji konko ɗo e Dakar jooɗiɗa somi jumani ko dadi fo beele aɗa yaaha e kewuji meɗen beele hannde ko wayno hannde matimar so tawi kewni yiiɗi hannde gara e muɗum bellana ñalon muɗum ha wela beele aɗa heeɓi ɓurade wallahi matimar ñande noddi min ko ɓiɓɓe fulɓe hannde jini mbiɗa wonno pulago tan jini kadi ko pulago parno rimɓe sa faranima leñol ma hay min ɓuura ɓeala wuuke darde to jiiɗa ko fof garam bujam ɓornima wonno sa wi pulago tan pulago way kono kosam hay tan jullude e o sa lootima tan bonno wadde ɗimɓe bandiraɓe oɗo Ramatoulaye Ba mo mbiɗo woni ménageur mo Boubacar Boubacar mboɗa andi hannde en mbatta ɗum présenté e leñol fulɓe dennagal bandiraɓe nganndu ko artiste comédien mawɗo wadde kala jiɗɗo heɓde Ramatoulaye Ba ara waɗan ɗum kañum e yaadi mum ɓe cofanɓe machallah yo jokkodire hibba kan so jokkodire hibba kan inchallah ma adduma o yetto e nder e ɗo yiɗi o yetto ɗo wadde en mbiyatan Ramatoulaye kongol ma cekkiningol ɗum waynoɗa bandiraɓe garen guden yewtere nde ha saaha goɗɗo par ce que eɗen gandi tigui talent mo joguiɗa o e kadi ɓeeɗo ɓe cawnodirɗa ɗo heeƴani e nder émission goto kono noon haal ɓuuri e ɓen kewi wiide ko ɓuuri mawnude e gaari ndi heeƴani e bange mo kono noon ma heññetat eyyi mi salmini foof mi juurima foof ha arti culoɗe daga wiiɗo koye ɗo le nama ɗum sañi baɓe yaada juma to jimi sengeji ɓuuri ceerno Ahmed Baba tan kadi min tan won dañi hande ɓe ɗum culoɗe saabu so wuuro ma umminima tan ka ummina so wuuro ma kaccima tan lelo min culoɗe mi yiɗi mi ala ko kewata e nder culoɗe to min mbiyaɓe e nder culoɗe daga noon ko yettira Allah ko heddi koko sesta kala ko woni ses ma ses tawat dari ses holluma lawol jara ses ñiɗa ses machallah madame Bassou mi weltima kadi dennagal ɓuure dilla ɗo mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi ñaguima ɗum duwaw kadi mi ñaguima yafude ma won mo jiɗɗa yimde taw a anda inde mum kadi ndeysan darma ñeñi tan kono yafuyeɗa ɓama foof kadi enen foof ɗo kala goɗɗo ɗo technicien mi salmini ɗum kadi mi yimiri ɗum e ɓerdama ɓerda ɓuuɓi machallah kadi mi weltima yara ko ɗum tan ndendeten ɗum seydi Ba Allah jarama kadi eɗen jarno bandiraɓe yeɓiyankoɓe piinide tawno e mbi so tawi ngamdu juɓlel weeli tan walla jooɗi tan ko yumiraɓe jaggue balaɓe ɗe wadde noon so jooɗima ɗo eɗen kaala tan ko Allah e kamɓe yeɓoɓe soɓe jeeɓatano en mbatta ɗum wadde noon ko wiide kadi bandiraɓe sponsor uji yoɓe gar e tawno eɗen gandi kadi so tawi kilifaɓe fodɓe no Daouda Moussa Diagne tetti jawɗele mumen gaddi gudditi téléji gudditi radio ji sababu enen fulɓe garen kaalen hajuji meɗen eɗen kaala kon émission ngaji eɗen gandi émission walla ko wayno télé walla ko wayno radio eɗen gandi ko ngaɗo hewngu ko gomnan ƴetti jawɗum men mbaɗa hen kono kadi ɓe mbi softanta gamowo ko foɓanede kelle wadde sponsor uji ne ngari émission ngaji he ɓe ballita oɗo Daouda Moussa Dia ɓe ballita kaw Samba Diop ɓe ballita kala jiɗɗo piine beele piinde no ɓuura darade men fof mbawa yiide hen koye mumen wadde noon enen mbiya bandiraɓe enen puɗɗorino e yewtere nde bisimillahi rahmani rahim en jofniri alhamdulillahi rabbil alamin Allah kala kadi ko ngakki hen paamon ko neɗɗo tan wayno nde tawno neɗɗo ne fuuƴo neɗɗo ne juumo kono wonano ko ɓurani meɗen kala kadi ko feewi hen ko Allah subahanahu wa taala waɗen dokka bandiraɓe kadi rendez-vous ha jonde wonde inchallah yo taw eɗen celli ɗen cellira aɗa wawi addude morso ma ko ɗum goɗɗuɗen ɗum inchallah e jabullo haruna Moussa Diagne ya salminama
kila faso Wani seri